والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد بن عبد الله. يا جماعة الخير، نشكر على مشاركاتكم بهذه المناسبة السنوية. وبالتالي أخي المسلم، أتدري ماذا يعني بر الوالدين؟ فكم عاقل يعرف ماذا يعني بر الوالدين، ولكن قليل من تذكر. وسئل عن الحسن البصري رحمه الله: ما بر الوالدين؟ قال: أن تبذل لهما ما ملكت وأن تدعوهما فيما أمرك به إلا أن يكون معصية أخيرا. أعان الله بهذه الأمور، إنه ولي التوفيق. En puɗɗirima inde Allah subhanahu wa taala, yurmede Allah e yafuya, yurmede Allah e aduna e laha. En juuli annabi sallallahu alayhi wa sallam, annabi pewnowo e laawol fotigol. Yurmede e kisal yo woni ɓurɗol windel woni ala seydina Muhammadin bon Abdullah. Eɗen jetta Allah e oɗo nema Islam. Islam ko nema Allah. Allah an hokkata ɗum neɗɗo, Allah an hokkata ma ɓural hokkuma nema mo. Musidɓe julɓe, on bismama, on mbiyan bisimilla mon musidɓe mon. Eɗen manta kawrugal men ɗo e oɗo cérémonie nde ɗo hitande, emin mbiya mon, emin mbaɗa mon, e mbiya mon e mbaɗa mon remercier e participation mon e oɗo ñalawma. Caggal musidɓe julɓe, est ce que oɗon gandi ko fanita e diggande jinnaɗo? Holko fanita e moƴƴinde jinnaɗo? Heewi jon haqqille, en andi ko woni diggande jinnaɗo, mais qalilum en famɗi man tazakkar ke mistitoro. Heewi yimɓe rewɓe gandi ko woni diggande jinnaɗe, en gandi ko woni valeur jinnaɗo, mais ne famɗi siftoroɓe ɗum. Annaɗon wawi andude hunde taw yejjita ɗum, wona forcément andi hunde rek ma siftor ɗum. Ɗum tagi noon namdama oɗo gallo Hasanil Basri waɗi ko caggal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ganno mawɗo noon. Oɗo Hasanil Basri o namda yumede Allah yo wone makko. Ma birrul walidin, holko fanita, holko woni diggande jinnaɗo, holko woni valeur jinnaɗo? Kanko oɗo Hasanil Basri o wi woni diggande jinnaɗo an tabdula lahuma ma malakta, woni kala ko jinnaɗo ma kala ko joguiɗa mbaɗana, c'est-à-dire kala ko joguiɗa hokkata. On Allah wi e Qur'an, jinnama so mawni ya yumoɗo. Joni noon an ɓiɗɗo a mawni, a yi jinnama na diwade liggade, an noon a mawni a watti liggade, a foti yummade mbaɗana hokkade teddinade. Ɗum woni noon ko wi an tabdula lahuma ma malakta, kala ko joguiɗa mbaɗana, woni noon kala ko joguiɗa famide hokkade. Deuxiéme o wi an tabdula lahuma, toftoɗaɓe kala ko ɓe ñamirma, kala ko ɓe ñamirma mbaɗa ɗum. Mais illa noon so wona taw ko gofol, an woni e jinna wala hawlu, aɗa wawi wonde ɓiɗɗo wona juul, mais jinnama wona juul. Ene wawi waddema invité ya wat ko bolni, ya wat ko harmen, comme yatte sangaren par exemple. Mais mbira noon kala ko ɓe ñamirma ya wat, illa noon so wona taw ko gofol. Yo Allah wallu men e ɗeɗo gueɗe wonande yummade jinnaɓe men, ɗoftadeɓe, teddindeɓe, hokkudeɓe e waddeɓe respecté, hokkudeɓe valeur mo poti dañde o. Yo Allah hokkumen sens e wonde julde ɗoftade jinnaɓe men. Kala hitande gonejam. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi akmala risalatahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyil akmal Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa amma ba'd. At-tahiyyatu wa tahdhir ahyal muslim. Atadri madza yani bil walidain? Fa idh lam tahrif natanawalu bi tahrifiha lak. Bil walidain ay ihsanu ilayhima بقلب والقول والفعل تقربا بالله. ماذا تلاحظ؟ فما أكثر اليوم بعض الشباب
تراه ووالده كبرت سنة وحق أزمه وضعف قوة فتركه ولده يربى عنه وهذا سهل للتوبيل وهذا عاق لوالديه نعوذ بالله من عاق والداه يركنه ويرجع إليه نسأل الله السلام. Embi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Datto di godini Allah subhanahu wa ta'ala ada mengandung ukuni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numen ikisal lo wane annabi men wanande kudo tetude on Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Caga dunna bandira jube. Premièrement en jogi do nanda. Wanande atadiri maza yani bil walide. Est-ce que da andi xoko fandi ka e digande dina so tawi anda non min ewa andi dama bilu walide wanande digande dina ko ajisa yehima o magande dum tan bilu walide magande dina mi honno modi tilta dina dama fo wi han ko tay wanande bi galbi wal qawli wal fiili bi galbi ben ma do yabe mabbe wal qawli gollal ma yo yoot wasa somde wal fiili haare ma kadi woni ɗum fof mbaɗirɗen ɗum to qalluban billahi wonande ɓatta subhanahu wa taala hay ɗino ko ɗo fayi sarɗiɗo ɗo fof ɓaynamaɗo an konngol ma e golle ma ɗiɗon tawi tan waɗi résumé joni en jogui deuxiéme point woni maga tulahisun holko dartoɗon wayi mbiyan fof ko mbaɗɗon observé e jamal meɗen hande o fama aksar yowma ndaw ko heewi hande aduna ndaw ko heewi oɗo jour ndiya zone mo gandanta hayso wona zone uji ni ɓen ɓe ndiya yummiraɓe mabɓe walla jinnaɓe mabɓe duuɓi ɗi mawni sembe ɓe yohi ƴiyeɗe cewi gandanta wayi mbiyan tan jinnaɓe mabɓe ɓe nawi daa tarahu wa walidahu kaburat sinnatan joni ndiya jomumo fatarakahu waladahu yaaru baali ana ndiya cuhlenge wayi mbiyan zone o ko acci dinnaɗo mo o wonda komo ni konko hayso dinnaɗo mo ko mawni ƴiyeɗe cewi o yohi gandanta sembe o gasi daara joni konko cuhlenge haaju koko alay dinnaɗo mo wadde on eɗen mbiya oɗo situation mo jiiɗen ko diddol bilu o ko contraire e ligande dinnaɗo wadde mbiyen oɗo situation o yeehe ko a ɓundi walide wonande gaaƴiɗo dinnaɗo mo gandanɗa zone yo bammo ɗum ɗo mumo nayi o wonda ko bammo hayso bammo noddimo konko o woƴa ko ɗum ni oɗa o yeehe ko aqunu walide ko gaaƴiɗo dinnaɗo mo wayi eɗen mbiya naudu billahi man aqa walida ya yukminuhu wa ya yanzur ileyh eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala no dandat meɗen o gaaƴiɗo dinna taw o teddinaɗo dinnaɗo mo kadi o daratan nasalullah salama kadi tan en mbi en battinimo ko woni